lumo na'i ko woɓɓe yewnirta tigge ko kala ɗo hon heewi nder leydi Nigeria diga woylare mayri hayyaki fombinare mayri haddiɓe ɓe giɗa duroɓe partayɗe duroɓe ɗiɗon mari lumɗe na'i amma sai ni to a darake a wiɗiti a tawai lumɗe ɗe hen ɗo hon woodi feerotiral nden bo banye ɗum heɓa soyde narral ko hewtata ha fulɓe duroɓe marɓe nayi ɗin jarayɓe nayi ha lumɗe ɗe hen homba lumɗe ɗen banu giɗen ha nder diwal Gombe nder hitande salinde to ɗum hombi wongo lumo indingo wojje soruki e sippuki nayi ngam no horejo mi yetti Allah kawtal hore mo Afrika dabta bello boɗejo taski nyibuki lumo ngo zamanu gamma soruki nayi e soduki nayi ha lumo ngo lumo Malia International Cattle Market ɗum lumo gongo dow lawol keffi yaki Abuja horejo mi yetti Allah o hon ummo yake gamma hesɗetin kingo e so'utukingo lumo ngo zamani Alhaji Saleh Manga hanko woni ardiɗo lumo ngo hon Malia dai to Allah jaɓi lumo fulfulde wonɗo jagorɗo mango mo pullo Alhaji Abdullahi Bello boɗejo maɓɓiti lumo ɗo kerin pullo to woni hembiraɗo kosan dimo pullo fuu e andi lumo Malia lumo fulfulde kanjum morari to Nigeria ga baki ɗaya ɗum heɓa lumo irigo Malia ɗo kanjum mo waɗi kokari mo mahani fulɓe julirɓe mo waɗi kome ko fulɓe garta mo maɓɓitani ɓe lumo mo sodani ɓe jayri kasanco fu Nigeria wala iri lumo ngo wala lumo ngo fulɓe gadata gadara ko yaɓɓi Malia gambo maji wodi woɗɗinka kam mo watta mo woɗɗina nder lumo ɗo mo waɗani fulɓe to nayi jarata mo waɗani fulɓe to nayi gatta ɗum waɗa loodi mo raɓɓitani fulɓe har jangirde mo maɓɓiti ha ɗo to lumo ngo kowa pullo waɗa kokari to Allah jaɓi fu Nigeria daga ɗo har Mubi ɓe gadda na'i maɓɓe ɗo to kanjum mo yiɗo jahar Nasarawa na mo waɗaniɓe jangirde to lumo mo waɗi komi wala ko mo waɗayi to min komi torto fulaku ga baki ɗaya jeeteɗo pullo pat pembiraɗo kosan anda cewa o Alhaji Abdullahi Bello boɗejo ardiɗo fulaku mo maɓɓiti lumo ngo fulaku ɗo ga baki ɗaya handi fulɓe ngara maɓana ngo lumo anda to ɗum cetoto ɗum anda ɗo ɗum waɗanta ɗum iri cimmutunci ɗum waɗanta fulaku joni a yaha luuɓe a yi'a yahay jiya fullo ñama lumo to hote ɗum nanga ɗum jaɓana ɗum ceede ko fullo e ñama to ɗum yi yaari nayi ɗuɗɗi he ɗum wartowa ɗum hawta hunduko e taadiɓe ko goɓɓe noon ɗum wara ɗum jaɓana ɗum ceede amman ɗo lumo Malia ɗum watta noon sabi e ɗum woni ɗon to mawɗo taimakantoɗo fulfulde wala jaɓo wara nattanɗa miron ɗo ko police warta ɗo ma min ƴami ko waddi ɗum to e woodi ma gaɗɗo layfi miron nangatamo min goɗinamo e fulfulde min nana ko waɗi police nattata ɗo wara janga nanga neɗɗo noon ñamana ɗum mutunci ɗo komi torto fulɓe ɓe ndara luuɓe abaji en FCC en ko toye wala luumo ngo ɗum yata pullo kafigo ƴaɓɓi Malia wala jayri ndi pullo woodi wala fulɓe to doggata hande jan jooɗo iri Malia ɗo Malia tarari ɗum jayri ndi pullo kome ɗum pullo mo soodi wala taskini bigeje feere feere ha lumo ngon e ga to motaji daroto hawtande to ɗum lowata na'i nder mota nden bo hamɓe ma cippoɓe kosan accaka ɓaawo ɗum taskaniɓe bigeje to ɓe joɗoto nden bo irimpaji maɓɓe nonnon bo hamɓe ma filoɓe ɗum taski to ɗum waɗantaɓe to ɓe mbalata nden bo heɓanki lumo ngo rento hewgo Sale Manga hanko woni ardiɗo lumo Malia ngo da ko ɓeydi wiigo tarari fu Nigeria ɗum haɗino luuɓe ñamuga lokaci corona amma wallahi one to ɗum haɗayi Malia ñamgo sabo emo darani fulaku ɗumin fullode to e woodi haɗin kay e waɗa kiishi fulaku lumo Malia ngo fulɓe waɗaniɓe julirde to ɓe julata waɗaniɓe kome to ɓe gatta asibiti e haade ɗo gabaki ɗaya e woodi wala ko wala e to nen jarta asen handi fulɓe ma to ɗum yi hande to ɓe jaha wongo lumo sego handi ɓe tokka fulfulde ɓe dogga ɓe ngara ɗo ɗum komi torto fulɓe
ngara kolla kishi muɗum fulako to lumo maliya. Ibrahim Romadake, Godi Radio ITB iga Maliya, Diwal Nasarawa, Najeriya.